assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe e nder leydi sénégal ha e bowol leydi mone moon foof salminama yinde manama yettode sikela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka altini ene woni go lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaade leydi sénégal jayndeji leydi men e oɗo subaka hande no wayno garti koye toɓɓe ɗiɗi tawi ɗen toɓɓe ɗiɗi kala kalata koye alhaali Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde wi ina wayno tan ko haytinde nden yewtere ko wiyete débat d'orientation budgétaire toon to assemblée nationale jaynenkoɓe mbi ko on ɗon hémicycle manam ndun suudu saɗeji leydi Sénégal kañum tigui ina wayno tan jabti Ousmane Sonko tawi jabtori ɗum ko ɗen juuɗe jamdi jaynenkoɓe ne pamini wonde tan ko nden harde ganduɗa nde ko nana soyna hakkude ko wiyete exécutif woni laamu ngu eɓen ɓe ganduɗa kañumen goni subaɓe dental tawi ko majorité toon to assemblée nationale saabi noon janenkoɓe jañima hen e konngudi Ayib Daffé hoorejo groupe parlementaire Yewwi Askan Wi parti au pouvoir ɓen jaynenkoɓe kolliti wonde tan e konngudi makko wonde ne wiide makko wasde waɗede on ɗon hono débat d'orientation budgétaire haɗata laamu ngu wadde golle muɗum no yiɗiri ni Théodore Chérif Monteil on ɗon meeɗino wonde cuɓaɗo dental woni député toon to assemblée nationale kamnene suuti hen konngudi holliti wonde la dissolution manam tan fusde ndun suudu saɗa e leydi Sénégal so tawi ene jogori wodde jogori amnade tan ko e lewru janvier 2025 Vox Populi arti ko yiwiti ngun jopti ganduɗa ko musngu ngu ɓin député ji ɗi pouvoir ngone yoftade mo ganduɗa kam tigi woni Ousmane Sonko saabu wasi ɗum wiide ene waɗoya walla ni salade wiide wonde ne dulto on ɗon assemblée nationale waɗa ko wiyete ko déclaration mum de politique générale tawi ko to banggue universitaire janankoɓe mbi ko crise oɗo saaha hannde woni ko yiya hakkude majorité o e pouvoir toon to assemblée nationale on ɗon bureau de l'assemblée nationale kañum tigui jotti haaɗi on ɗon débat d'orientation budgétaire mo ganduɗa jogorno wadde koɗo assiette jewtuɗo e on tuma noon Ayib Daffé suuti hen konngudi holliti wonde ko ɗum faux communiqué ummorade toon to bureau assemblée nationale saabu wiide makko ɓe meeɗani ni yewtidde ɓe meeɗano haaldide kono kadi saka waɗe validé e ngon réunion ganduɗa ngu ɗin batuɗi ganduɗa ɗiɗi o heewi tawede kala e wiide makko noon ko ɗum faux communiqué kono ɗum ko goɗɗo cuɗɗi hen konngudi ko Moussa Diakhaté mo ganduɗa kam tigui woni joguiɗo woni hoorejo commission des lois toon to assemblée nationale o wi so tawi Ousmane Sonko koko huuli walla ni wonde ko ala ko haalande Sénégal naaɓeɓe yo kam andu ina waɗɗi ɗum wadde jabde ko witti koye décision mo ganduɗa kam tigui woni ne waɗi ɗum mbiyen ko witti ko ha joni e hormade kuule constitution leydi meɗen Sénégal omo ganduɗa kam tigui woni Amadou Ba mennoɗo wonde hoore jagoro leydi Sénégal kañum ne wi la déclaration de politique générale ne wayno ɗum ɗon wona tan alay saago mbo constitution leydi Sénégal yamiri kono kay ko hunde ganduɗa nde ko fonde wonde woni devoir sacré on article 55 wiide makko mo constitution leydi meɗen Sénégal ina wawni on mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo leydi hoorejo jagorɗo jaafoɗon nde waɗata ko witti ko e déclaration muɗum de politique générale toon to assemblée nationale Sud Quotidien ene wayno kañum ne arti yillima toon to assemblée nationale on annulation ko fate banggue ha joni ko yewiti e on ɗon ko wiyete ha joni mbiyen yewtere witende hono débat d'orientation budgétaire jani en koɓe mbi no wayno tan ko assemblée nationale jabtima jaltal hoore jagorɗo e on déclaration muɗum de politique générale mo ganduɗa o yiiɗi wadde ɗum koye en public la majorité noon ɓe mbi tan de ko yi bloqué on ɗon débat d'orientation budgétaire on ɗon bureau de l'assemblée nationale kañum tan riwti wayno haytini mbiyen on débat ponnoɗo wadde ñande assiette nogas jeenayi lewru nduɗo lewru juin yewtude ndu ɓen hooreɓe walla hoorejo groupe parlementaire mbo majorité woni Abdou Mbow holliti wonde tan ko so tawi premier ministre jaɓani arde toon to assemblée nationale hay ministre makko goto ɓe jaɓɓottako en tout cas e nder oɗo hémicycle e on tuma noon gueɗe konngudi kewɗi ne jaaji e oɗo biyete docteur Momar Thiam mo ganduɗa ko spécialiste to banggue communication to banggue communication politique e wiide makko tan wadde dissolution de l'assemblée nationale nde wayno tan so tawi ɗum ɗo waɗaka corrigé ko ɗum jogo reftude hen ɗum ɗon ko ganduɗa ko woni on ɗon défiance mbo soyni hakkude état eɓe ganduɗa kañumen goni laamiɓe toon to assemblée nationale l'exclusive ari e titode wonde nde ɓe gaari koye ko fate banggue on ɗon descente moɓe mbi e on rattrapage manam tan so tawi ko hunde ganduɗa nde ko
hunde wande ha gasi kono de premier ministre Ousmane Sonko nana yiɗi wadde corriger ɗin erreur aji ɗi ganduɗa ɗi ko wiyete ha joni egginde yimɓe walla ni fittude yimɓe e boli ɗi ha tengti e jeereji ɗi saabi janenkoɓe mbi ko le pyromane pompier en tout cas ko duppuɗo haw haljita rutti wade ñifde nguen jengue on ɗon pompier mo ganduɗa komo juupi hen ko Ousmane Sonko saabu ɗin marchand ji ambulant ɓen juula balla ɓelen kala enen jogui mette mawɗe fewde ɓe ganduɗa kañumen goni laamu ngu Ousmane Sonko noon hanki yilli ko toon to Colobane gam hollirde wonde tinani kono kadi yadani ko yewti e ngol guittugol toon ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon marchand ambulant li quotidien arti on ɗon ngol ɗon pittugol marchand ambulant en toon to nder leydi meɗen Sénégal ha teng toon to Colobane janenkoɓe mbi ko ɗo circulaire mo ganduɗa kañum tigui yeddi Ousmane Sonko manam on ɗon ɓatake mo ganduɗa ko kabrunoɗo ma toon fitte walla ni ɓen wonɓe dow boli ɗi ne guitte yeddi konnguli Ousmane Sonko ɗi haali hanki toon to Colobane kanko hoore jagorɗo e wiide makko ko tinani ni wonde ɓen ɗon ina mbiya ene guitte e nder ɗin ɗon boli Colobane ndenne de janenkoɓe mbi ko goto e jagorde makko woni jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal kañum tigui windi on ɗon circulaire kabruɗo wonde tan ɓen marchand ji ambulant ma pitte guitte boli toon to Colobane Ousmane Sonko noon ɓe mbi tan de caggal nde suuɗi ɗin konnguli toon to yeeso ɓen ɗon marchand ambulant ko gulali o wulla toon to on ɗon nokku Colobane jeyande l' informateur arti hen wi tan ko caggal opération ngaji ɗin ɗon ko fate banggue guettugol yimɓeɓe e dow boli toon to jeere Colobane jeynen koɓe mbi ko Sonko wullama hanki toon to Colobane sababu o noon ne wayno tan ko colère woni nden haare ɓaleere kurum walla ni ɗen mette ɗe ganduɗa ɗe ko ɓaleeje kurum ɗe ɓen marchand ambulant jogui on mo ganduɗa ko premier ministre noon holliti wondene tinani hay saaha goto wonde ɓen ɗon yeeyoɓe boli ɗi mbiyama ne guitte toon saabi noon jeynen koɓe mbi ndenne de ko jagorɗo makko tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal kañum tigui ƴetti ngal ɗon pellital woni on ɗon mesure besbi le jour kañum ne wi ko haare Pastef e taxaw Sénégal to Colobane woni théâtre des opérations en tout cas woni no tigui haare jabtodiral konnguli saabu Ousmane Sonko e Abbas Fall kala cuutino konnguli tumde on ɗon maire taxaw gonɗo toon to Colobane eko yewti eko fate banggue ittude walla egginde ɓen ɗon marchand ambulant ko ɗo ni Ousmane Sonko wi wonde tinani on ɗon mesure kono de janenkoɓe mbi oɗo mesure kayne wayno ko jagorɗo makko tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal kañum tigui ƴettuno ɗum guila jeeɗiɗi lewru mai woni 7 mai ɓennundu ndenne de ɗum ɗonne wawa amnade kanko hoore jagorɗo o yewtinani ko yewti e guiguingol toon ɓe ganduɗa kañumen goni marchand ambulant en direct news woni jeyande dawol cowde kamne arti e oɗo vague mo ganduɗa o ko pittugol walla guiguingol yimɓeɓe tawi ko yeeyoɓe e dow boli toon to jeereji ɗi ɓe mbi ko Ousmane Sonko mbaɗi ko namdal beele Ousmane Sonko e jagorɗo muɗum gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal beele kamɓe gondi e gouvernement goto en tout cas ko ɗum point d' interrogation mo janenkoɓe en dawri oɗo subaka hoore jagorɗo ɓe mbi ko beele kadi wonani ɗurnade pellitte ɗi ganduɗa ɗe ko ina ƴetta ɗum hunde e jagorde makko ɗon e kadi ko namdal Ousmane Sonko ɓe mbi oɗo saaha hande tan koko holliti wonde ina betti ɗum yiide wone opération ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko ñalawmaji battidiɗi ɗi tawi ina eggina ɓen ɓe ganduɗa ko marchand ambulant en e jeereji ɗi ndenne de janenkoɓe mbi oɗo opération yamiri ɗum ko jagorɗo makko tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal tawi ɗum ɗon ko note circulaire mo ganduɗa ina winda walla ni ina yirlo guila jeeɗiɗi lewru mai e nde hitande on tuma noon janenkoɓe mbi holtan no premier ministre holliti wondene tinani ko yewiti on ɗon ngol ɗon gueguingol ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni marchand ambulant en tawi ɗeɗo toɓɓe kala kewi yewtidede koye batu jagorɗe woni ko wiyete conseil des ministres jayde stade quotidien ko ɗon puɗɗortoɗen jaari men coftal balle oɗo subaka hande janenkoɓe gaari koye euro 2024 ko adi kala ɓe mbi ko France et Portugal sous pression en tout cas ɗi équipe aji ɗiɗi kala hande ina goni e pression mawɗo soit ko folde walla hoota galle mumen saabu eɗen gandi ko hande tigui jokkata on ɗon 8e de finale euro 2024 peto toon to Allemagne kono ɗum ko janenkoɓe garti koye petit Séville mbiyen e blessure woni gagnande makko teskade ɗe Youssouf Sabaly ɓe mbi tan de oɗo saaha hande ko ngabbugol muɗum en puissance ina tan haaji ɗo jaaɓi woni ko janenkoɓe mbiri jeux paralympique fuɗɗama toon to Javelo Youssouf Diouf ok gam yaade toon to Paris 2024 lo Dakar wa sport ko ɗon guddirten roɓine men jeyde jewɗo subaka hande ɓen
jeyankoɓe ngari koye lamba leydi men Sénégal polgu makko kanko Ama Baldé e dow Gris Bordeaux tawi ko banggue décision arbitral jeyankoɓe mbi ko pas de chute en tout cas jomum wodani ko ɗum décision arbitral kono ɗum ko ɗo jomum waɗi ko Zos kañum tigui fiya yeehi kawo tawi waɗimo ɗum ko Liss Diago walla Liss Diago so on jiiɗi lit mo ganduɗa kam tigui woni Ada Fass kañumni waɗi écrasé ko Gouygui hanki toon to arène national tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi ko ɗum ɗo wonno koɓen cuɓani noon e jaaɗe leydi Sénégal sappo e goho ɗe cuɓiɗen hannde ko ɗum ɗo wonno ko dawruno en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage adi amen moon e roɓindo jayandeji ko janggo talata yen ñalle jaam